Te ay nayi. Sabu ko leyɗe ha e centre. On ɗon o wawa hay wiide neɗɗo galle mum ɗum nayi. Wona e jawdi tan o nayi, ha e golle. O rokkora ko yiɗa kadi yimɓe. Yabkhaluna ya'tifuna an-nas. Somo yaltin ko signal o yaltata. So wi neɗɗo goɗɗo yaltin ko signal o yaltata. An mbaɗa ko o ñaaga tan wawi mbiɗa ko. Sa o tawna yiɗa hay goɗɗo. Ñaaga tan wawi ko fena ko mbiɗa ko signal o goɗɗo tan gam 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 ko ñaaga. Yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa. O nayi, o yewi ko yimɓe wonɓe e dow. Mbaɗa. En nganndi subhanallahi, rokkude jawdi wondi Allah wonat kay wintini ɗum haa winti, haa winti, haa winti. Naynooɓe sukaaɓe e surat Nuun, e ba maɓɓe ko kaalisir wonno, en jogii gese, wonata kay.